أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، إن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، اتقوا الله تعالى واعتبروا بما تسمعون وترون. تمر الشهور بعد الشهور والأعوام بعد الأعوام ونحن في سبات غافلون. ومهما عشت يا ابن آدم فإلى 80 أو 90 أو 100، فهبك بلغت 200، فما أقصرها من مدة وما أقله من عمر. عباد الله، إن نوحا عليه السلام لبث في الأرض 1000 سنة إلا 50 عاما، ولما سئل عن ذلك، بمعنى ما هي الدنيا وما عمق ومدة عمر الدنيا، فكان جوابه بمعنى كأنك داخل في باب وخارج من باب آخر. هكذا الدنيا، تدخل من باب الدنيا من يوم أن خلقك الله من بطن أمك، ومن يوم أن ولدتك أمك في هذه الدنيا، فأنت حللت في هذه الدنيا. وبعد أيام قلائل وشهور متتابعة وسنوات متتالية تخرج من الدنيا في الباب الذي لا بد أن تخرج منه، وهو باب تخرج منه من الدنيا وتدخل إلى الآخرة. الموت كأس فكل الناس ذائقه، والقبر باب وكل الناس داخله. ثم عباد الله، وكل يوم يمر بكم فإنه يبعدكم عن الدنيا ويقربكم من الآخرة. فطوبى لعبد اغتنم هذه الأيام بما يقربه إلى الله سبحانه وتعالى. وطوبى لعبد شغلها بالطاعات واتعظ بما فيها من العظات. تنقضي الأعمار ثم تنتقل من هذه الدنيا الفانية إلى تلك الأعمار الباقية، وتلك دار الآخرة. إن كان في الجنة فأنت من المفلحين، وإن كان في النار فأنت من الخاسرين. يقول الله تعالى: وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر وأراد شكورا. ويقول: يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, Allah taguɗo en, waɗi en julɓe. Yoni neema mo Allah okkorta jeyaaɗo waɗugol mo julɗo, jebbiniiɗo, gonɗinɗo. Haray o waɗani en e nder ngurdam men ɗan ngurdamji tati. Ngurdam ɗa wonta e mum seeɗa, e ngurdam ɗa wonoyta e muɗum dumunde, e ngurdam ɗa luttoyta e mum pooma. Ɗiɗo ngurdamji tati, ngurdam aranan ɗan ko ɗan, ɗan Allah subhanahu wa taala rewna e ma ka teeƴe yumma maɗa, ka keeci baaben ma e ka teeƴe yumma ma. Ɓaawo ɗum rewa ka teeƴe yumma ma, yalta e nde saare wiyetende aduna ɗo. Si a ari ɗo, a addama ɗo fii huunde wootere pet, fii gollugol. Hiɗa ƴetta golle, ko ƴettuma golle ko Allah joom ma taguno ma on. Ɗen golle kadi kanko ko halfi ma kon, koko wi ma ko, "Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." O tagiraali kanko Allah seniiɗo on jinnaaji ɗin e yimɓe ɓen sina fii yo ɓe rew mo. Ɗe golle ɗo adduma. Haray woodi ko faloto ma, sakko ma, fii wata gollu ko tagiraɗa fii mum kon, ya jokku goɗɗum ngo ko nafatama si a iwi ɗo. Haray Allah yamir ma ya rento e ɗum ɗon, fii wata perdoy. Gollaaɗo yeru ko gollata kon, gayna golle ɗen, wayondira e nde ɗo saare, yaha e galle go'o. On galle ɗon sa hewti ko ya lande tun. Landaaji ɗi landeteɗa ɗin, jaabaaji ɗi jaabotoɗa ɗin, hollete ko honto fokkutuɗa. Si tawi jaabaaji ɗin moƴƴi, ko seeɗa e golle ɗe moƴƴuno ka aduna ɗo, fuɗɗoɗa heɓude ɗon neweende e neema. Si tawi jaabaaji ɗin boni, ko seeɗa e golle ɗe moƴƴano ka aduna ɗo, fuɗɗoɗa heɓude ɗon sonja e tampere. On tuma wona ɗon kadi dummude ko Allah hoddiri kon. Ɗiɗo ɗiɗi ko lannay ɗi. Aduna lannay, qaburuuji ɗin lannay. On tuma yaha noon e saare nde tawata sa hewtiti, a hewtiti, a hoɗi hoɗo ngo ñiiɓoyta e muɗum, sakkitorum hoɗo ma ngon. Si tawi ko a julɗo kaka aljanna, haray a malaama. Si tawi ko a keefeɗo kaka yiite, haray ma ko a naafiqiijo kadi julɗinkiniiɗo ko ka yiite, haray a hayri, a perdi few. Ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa taala waɗi aduna on yo en dartu moƴƴa, o halfini en ko o halfini en kon, o jonni en piihoy adunayankoy ko wuuriden ɗo, fii yo o darndo en. Haray hulen Allah taskoren ko ko wonɗen yiwde e ko ko wonɗen nande. Hiɗen yiwde piiji buy, welɗi e fotuɗi e labaaɗi. Hiɗen yiwde kadi piiji buy hulɓiniiɗi, hawniiɗi, sulinayɗi banu Adama. Ɗiɗo fof ko ɓuri mawnude e ko neɗɗo julɗo yiyata, o welto, ɓernde makko nden hento, o wewla, ko saanga o yi ka diina Allah no yaara yeeso, imanu no ɓeydo e juuɗe makko, mo yiya ɗum no ɓeydo e juuɗe jeyaaɓe Allah ɓen. Golleeji moƴƴi hino jokka, golleeji bonɗi ɗi no renta e muɗum. Allah yeɗi mo ɗon ko feƴƴinira immorde e piyohi aduna, nguure, ñaamete, e njaram, e hoɗo, e ɓeynguure, e ɓiɓɓe. Ɗum ɗo haray no weltina banu Adama julɗo on. Haray ko ɓuri suninde e ko julɗo yiyata ɗo, ko saanga Allah subhanahu wa taala yedda, imma e sengo makko, ma sengo ɓe o ɓeyni ɓen, ma sengo julɓe ɓen. Haa hewta sunaare makko nde o yiyata neɗɗo keefeero, tawi mo yeɗi yo Allah waɗu mo sabu o ɗo julɗa. Si o julɗaari no sunana julɗo o moƴƴa. Ɗiɗo fof ko ɗi wonɗen tinde e ɗi wonɗen nande. Amma geɓoy aduna koy ko wonɗo yiide koy, immorde e piiji labaaɗi, ko yitere yiyata ndaara, ko ɓernde jiñanta e ko nandi e mum, ɗiɗo fof hiɗen yiwde. Kono ko ɓuri hulɓinaade e ko yiyeten ka aduna ɗo kon, ko nawnaare e mayde. Fii honɗum nawnaare e mayde no heewi jokkondirde? Si jokkondirii tun, wonay sabu wondunooɓe ɓen ɓe serta, gollidayɓe ɓen ɓe waynondira, huwondirnooɓe ɓen ɓe serta, neene e baaba, ɓeyngu e ɓiɗɗo, e moodi e ko nandi e mum fof serta. Oya yaha yiɗi añi, yiɗɗa añuɗa ɓe o yaha an kadi hiɗa arde. Ɗum ɗon tawa e ko ɗo ɗen taskaade ndaaren ko haa honto maayeele woni waɗde e ñabbeeli e tanaaji hulɓiniiɗi, tawa ɗiɗo itti buyɗo nattiiɓe to, ka ɓe yawnooɓe artaali bal ko enen wonɓe ga ɓen tawoyta ɓe. Ɗum waɗi si Islam no rerɗini moƴƴa yo julɗo suɓu e ñalɗi mun ɗin, e jemmaaji mun ɗin, o accita golleeji makko, ma o ndaara hettaare makko alal kal, o terto wuuridaaɓe aduna ɓen, o yaha ka berɗe o yiidoya e ɓen ton. So yii ka berɗe o yiide e ɓen ton, o artay ɓernde makko nden no hecciɗi, nde annditi ka o fokkiti ton. O yaha o tawa ɓe fof no wallina haa moƴƴi, no honna hoɗo haa moƴƴi, kono hay huunde alaa e hoɗo ngon ko senndi hakkunde marɗo e baaso, lanɗo e laamiiɗo e laamaaɗo, fop no fota mbalndi ndin. Ko ɓurdi ko ley ton, ko haqiiqa on ko ɓurdi, ko neeminiiɗo e wonɗo lettaade. O hewroo ɓee ɗoo, o suɓa e nder maɓɓe gomɗinɓe julɓe ɓen. "Assalamu aleykum ahla diyaari min al muslimin al mu'minin." Jam e kise woni e mooɗon onon joomiraaɓe ɗi galleeji ɗoo, immorde e duhiiɓe, edma e gomɗinɓe, kañum e jebbilaniiɓe Allah subhanahu wa taala. O yeetoo ɓe kadi ko fewndii kon. "Antumul aqdamuna wa nahnu salaf. Wa inna inchallah bikum la lahiqun." Onon ko wonti yeeso, meɗen lonti on ga, haray inchallah menen kadi men hewti men tawoya on. Ɗo, si tawi ko ɗemngal ngal wowli kon, ko ɗum woni ka ɓernde, ɓernde ɗen hecciray moƴƴa. On tuma o wiya, haray yo Allah yaafano on, yaafano men. Ɗum ɗo wonay sabu neɗɗo on annda kala ko marɗa ka aduna ɗo, ɓe waaliɓe no marno sifa ɗum ma ɓuri ɗum, ma gaanin ɗum. Kono hannde hay huunde ɓe jeyaa ka aduna ɗo, ko ɓe jeyi wo ko golle maɓɓe ɗin. So o lanndino ɓe noon ko honɗum ɓe yooɓi, ko honɗum ɓe mooɓuno ka aduna ɗo ko nafi ɓe, wiyayno wondema ko kulol Allah ngol subhanahu wa taala. Ɓe wi fil qabri la jalisa wala anisa wala ahlun wala mal illa al a'malu saliha. Fal a'malu saliha awi sayyi'a hiya al jalisu wa hiya al anisu wa hiya al ahlu wal mal. Ka gaburu, haray jooɗoteeɗo ɗo alaa yewtide. Ko ittay ma wula alaa ton. Ɓeynguure alaa takko ma, jawdi alaa takko ma. Ko woni takko ma ɗon wo, ko honɗum? Ko golle ma ɗen. Si ko moƴƴe, ɗe itte ɗon wula. Neeminoɗaa neema moolanteeɗo haa inna Allah, darngal yo daro mi naata ka aljanna nde wootere. Si tawi ko golle bonɗe, ninsa ɗum, taw ko itte ma wula kon ko sonjay ma, bal ko tampere e tampere. Ɗum waɗi ko woni malaaɓe jeyaa ɓen ko kala ɓurɗo moƴƴude golle. Ɓurɗo moƴƴude golle woni huloowo Allah o, ko ɓuri maleede. Luttuɓe ɓen fof haɗay ko geɓal ngal tawata rew e juuɗe maɓɓe, feƴƴe e juuɗe goɗɗo goo, ɓe yadata e nguɗum ka laakara. Jooni noon ko honɗum won ɗon? Enen ɓee ɗoo jiyaaɓe Allah hannde lebbi lottodira e hoore men, ñalɗi feƴƴa, jonte feƴƴa, lebbi feƴƴa, weltora si lewru ndun no mayde, si tawi ko a golloowo yoɓeteeɗo. Si tawi ko a yoɓeteeɗo fenɗima, haray ɗo welti ha. Joomiraaɓe luwaasi fof no welti nde lewru no maaya, sabu ɓe hetta jooni ko ɓe yoɓetee kon. Yoɓooɓe ɓen no aani, yoɓeteeɓe ɓen no welti. Fa hakada haalanna. Kono anndita si lewru maayi, yaadi e balɗe, hitaande lanni, yaadi e duuɓi, lebbi fof buy feƴƴii ɗon, annda ko nii wonɗaa yaarude e yaadu maa ndun, ko a seteejo wonɗo setaade, hiɗa woɗɗoo tun ka iwɗaa ɗon, hiɗa ɓadoo ka fokkutuɗaa ɗon. Ndarta, est-ce que a yooɓike ko yooɓete kon, kaa a yooɓaaki? A naɓori kaa a naɓoraali? Kono hannde enen buy e meɗen no welsindaade haajaaka. Neɗɗo si wuuri ɗo duuɓi 80, 90, 100, 100 e pawdi, ɓay hiɗen anndi ngurndan meɗen hannde ɗuuɗaama 200, sakkitorum maa ɗum ko iwgol ɗo naatoya ka qaburu. Sa hewtii ɗon tawoya ko ardinnoɗaa kon. Ko accoɗaa gaa kon a accii ga. Ko seeɗa e ko accetee ka aduna ɗo nafata mayi ɗon. Ko ganndal ngal jannanoo ngal e jawdi sakkanoondi kadi tawata ndi rimay, ndi yaajay, e ɓiɗɗo moƴƴo ne'aaɗo ni ndi moƴƴiri ko du'anoo mawɓe mum ɓen. Ɗiɗo nafay, amma ko woopi ɗiɗo ko seeɗaaji tawete toon neɗɗo on. Ɗum waɗi neɗɗo on watta no yiɗi. Annabi Nuhu alayhi salam o wonino duuɓi 1000 manko ɗi 50. Hakkunde makko e yimɓe makko mo gerde. Woni haa o feƴƴini maa ko o feƴƴinta, lande ari e makko ngurndan aduna ko honno wayi. Tawi ko woni maana jaabawol ngol, kono wayi wa rewgol e damal suudu, rewa naatira e ngal ɗa, taƴitaa ɗo, ƴettira e ngal ɗa. Oɗo ko mo duuɓi 1000 sina seeɗa. Enen ko mo duuɓi 10 tun wona yiyeede hannde, mo 100 ɗuuɗa. Fama baluka, ko honɗum sikkuɗaa? Oɗa neeɓi aduna tawi kadi ko annabaajo noddoowo e diina. O wi'i aduna no raɓɓiɗi pot. Ko saaɗe ka golletee tan on no raɓɓiɗi. Juuta. Amma duuɓi 10 seeɗa, hay 100 a tanƴinaaki, ko honno jooɗoɗaa fijira ɗan ngurndan maa? Kaawe raɓɓiɗugol ɗan ngurndan, kaawe raɓɓiɗugol, raɓɓinɗinaare ɗe golle men tawɗe ko ɗe wonta sabu heɓen aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, ka hollugol e yen taskor ɗi jammaaji e ɗi ñalɗi, yo en ndaaru ko wonde waɗde kon, ñande ñande dartana hoore ma no Seydina Omar maakere non, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu", ka firgol aaya mo Allah wi'i, "Ya ayyuha alladhina amanu taqullaha wa tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun." O maakay no koni, kontane hoore mon ko waɗi on kontaneede. Allah wi'i on ndaaru, yo wonki kala ndaaru ko ki ardini fii janngo makki. Ɗum ko ya ndaaru ka aduna ɗo ko adi a ndaaronoyeede. Kanko o laatino kiikiiɗe kala, nde himo waalo, o ndaaray ko honɗum o feƴƴini e nder ñallal ngal. Si tawi moƴƴi, o yetta Allah, si tawi o yii to ñalla o enna, o tappa hay hoore makko, o jogi sawru, o tappa tundaaje makko, enna, "Maada fa'alta ya Umar?" Ko honɗum waɗɗa Umar? Seydina Umar, mo tawata seytaane heɓaali doole e makko hay ñande wootere, gen ñande o silmi. Rewata ka o rewi. O ɗo feli hoore mum, kiikiiɗeere, himo waalaade o ndaara, est-ce que ko ɗum o feƴƴini e nder ñallal ngal? O calcula no calculirten tonooji men ɗin e nder ñallal ngal, ma nde lewru ndu, ma hitaande nden. Kanko o calcula ñande o ñande ko waɗi kon. So yii ko raɓɓinɗinaare e yi'ande makko, o tappa hoore makko, o ne'a hoore makko, ena ndaari ko honɗum faɗɗa Umar. Enen, taw sino woodi e meɗen kiikiiɗeere waalotooɗo, takko ɓeyngu mum, ma kañum tun ka keyborru muɗum, ma kañum, ma ɓeyngu nde weddo, ɓe ɗaano, o ronka ɗaanaade, o taskoo ko woni waɗde ko, o tawa ñallal ngal moƴƴiri lan, mi heɓi ko njooɓa moƴƴa ko mi ƴaara ka Allah, ma mi heɓaali. Mi tanƴinaaki no ɗuuɗi hannde e ngol zamanu ɗo, yo Allah okkor en on neema e ɗen jikkuuji e nden e rentaare. Haray si neɗɗo ronki waɗde hay yahugol zuuragol berɗe, annda ko won ton, bal so yehi ka berɗe, nde no surre himo hawji, téléphone iwata ka noppi, mo yeeto yimɓe ɓen, "Miɗo arde, miɗo arde." Ene wonde haray himo ka berɗe, himo yeeyude yimɓe ɓen, ma himo waɗde affaire on ka berɗe ton, himo wowla ton coggeeli e ko nanndi e mum. Ɗon e oɗo no holli kanko o fellita, o tawta e jooni o mayɗo ɗo. Si mo fellituno ɗum, wonaa ɗum ɗum, o jogotono hoore makko. Hay so tawi o yahata ziyara, zuragol berɗe ɗe, wano sunna wiiri noon, tana yahugol hirsoya teewu ƴakka, waɗa bidaaji e shirkuuji. Kono Islaam wiiri noon, tawayno bete so sowti fure, fewndo ɗon o alaa ka aduna ɗo, himo ka laakara haa o wiya ka berɗe. So wii ka berɗe, on tuma noon o yalti ka kuuru berɗe, ɓernde nden tun wippito aduna on, ɓay ko aduna on fewndori. Kono hay ka nder berɗe, surrugol goɗɗo hara hiɗen hawji ɓuri fop, fii en waynodira e makko, yahi golleeji men aduna yankaji ɗin. Ɗum ɗo no tawa ko ɓuri hawnaade. Nelaaɗo hay jemma, ɓe ɓaŋotono jemma, ɓe seyno ka berɗe, ɓe zuroyo surraaɓe Baqiul Gharqad ɓen, ɓe arta. Nde wonde sonnaajo maɓɓe on si hattike ɓe, ƴeewi, annday ɓe yehii ka berɗe. Si ɓe arti o lanndo ko nde seynoɗaa ɓe, nakko ka berɗe, mi yawno zuragol ɓe surraaɓe ka berɗe ɗo. Enen na jemma na ñalorma. Allah to ɗo wi, o waɗi jemma e ñalorma fii honɗum? Fii yiltindirgol ɗi, o jemma iwa, ñalorma ara, ñalorma iwa, jemma ara. Nde wonno ko jemma woni lasli on. Ɗum ɗo fof ko liman arada an yadhakkara, ko wonande on faalaaɗo waajitaade. Si tawi ɗum ɗo no faamini, hara ñallal jemma ñalorma wona fii préparation janngo ko ni mi ɗaɓɓirta, janngo ko ni mi ɗaɓɓirta, fatti janngo ko ni mi ɗaɓɓirta, hanki ko ni mi heɓirno, laa ɗum. Ko liman arada an yadhakkara, atadhakkuru, waajitagol, tasko, ndaara ko jokki, ɗum ɗo no tawi ko ɓuri mawnude e ko jemma on e ñalorma on ɗaɓɓira yoltindire. Aw arada shukura. Ay, aw ɗo wona no ma. E ko faalaaɗo waajitaade no faalaa kadi yettude Allah joom muɗum. Si Allah walliima jemma ñalorma tawi ma a maayaali, Allah luttiniima ka yettaamo e nder balɗe ɗon. Haa ñande wonki ki ɓoora, sorta ka ɓanndu maaɗa, nde ñande a gayni waajitaade, a gayni e yettugol Allah subhanahu wa taala. Jooni ko ko wannoɗaa, ko wonɗaa hettoyde. Kono jemma ñalorma hannde ko programme ji aduna pet, fayda wona heɓɓaneede, ɓuri heewde jeyaaɓe Allah ɓen. O wi'i kanko kadi mo yiltindira jemma on e ñalorma on. O wi'i, "Inna fi dhalika la ibratan li ulil absar." Jemma ñalorma ko yiltindirte ko naani tun dey, ko waajotoo ɗum, kono naa fof jaɓata. Ko jaɓata waajo ngun ko ɓen tawɓe no mari haqqillaaji, ɓerɗe ɗen no wuuri, hiɗe yiwde, ɗe maayaali. Anndi gite ɓernde ɗen ko ɗe woni fii banu Adama. Ɗen ɗon pooɗay ma fii laakara, ɗe pooɗa ma fii ko jeyaa, hara naa ko goɗɗo ko jeyi kon tun. An ko jeyɗaa kon, hara ɗum ɗon a hittinay fii ko jeyɗaa kon, ko golle ma ɗen jeyɗaa. Amma ko lutti kon, ko Allah jeyi wonki maa kin, ko leydi ndin sakkitorta ɓanndu maa non, golle maa ɗen jeyɗaa. Ko gite ɓernde ɗen woni ko puusay maa e gollangol ko jeyɗaa kon, ko hettoyta naade aljanna. Yo Allah waɗu en joomiraaɓe tawaaɓe ɓen ulul albab. Haray, ibadallah, bil amsi al qaribi kunna fi sanatin min as sanawati al hijriya. Wa dhaka al amu qad mada. Wa tilka sana qad madat ma a'marina. In kana khayran fa khayran, fa nahmadillah ala dhalika. Wa in kana sharran fa sharran, falnatub ila Allahi ta'ala qabla fawati al awan. Qabla fawati al awan. Qabla an tatarakaba alayna al a'wamu ba'da al a'wami, wa nantaqil min hadhihi dunya al faniya biduni zadin. Jiyaaɓe Allah, wano hanki hanki, hari hiɗen e hitaande wootere e kitaale julɓe ɓen, hitaande 1435, ferugol Nelaaɗo, ɓe ɓango Makka, ɓe seena, ɓe hoɗoya Madinatul Munawwara. Hannde ka wonɗen ɗo, hiɗen ka ñallal jeeɗiɗaɓal e ndu lewru jombenten e nde hitaande ɗo, hitaande 1436. En feƴƴini hitaande julɓe goo nde lanni, en nanngani hitaande julɓe goo heyre. Haray ko fawi julɗo ko yo miijito ko juuti. O anndita yeru ko wata annditirde kon. Nde hitaande, ko honɗum nde feƴƴirani mo? Ko golleeji moƴƴi o hawri e muɗum, ka jannde, ka waaji, ka golleeji luttuɗin e kala ko julɗo haani waɗde, si tawii ko ɗum fooɗi, e tamo ko taski o darti kon, no marɗo jawdi wonirta, si an hitaande elna o ɓannita jawdi ndi fof o calcula fii ittugol zakka. Ko noon kadi waɗa calcul de ñalɗi ma ɗin 360, ma 355. Ndaara ɗiɗo ko honɗum toni e ɗi. Si ko tono heɓuɗa, yetta Allah joom maaɗa tabita. Si tawi boneeji ɗum, a tawi ko waɗɗa kon e nder hitaande nden nde feƴƴi, kono si mi taskike moƴƴa ko mi feƴƴini hitaande nden kon, ha, haray no hulɓini. Tuuba ruttoɗa ka Allah joom maaɗa. Ɗo e ɗiɗo duuɓi fawnirde e hoore ma, a alaa calculde, ndaara taskoɗa ko woni feƴƴude ko. Ɗi ñoƴƴodira e hoore maaɗa, ɗi yaha haa ɗi lanna fes, tawa heddina sina hitaande wootere, neeɓata sina lewru wooturu, neeɓata sina yontere, neeɓata sina ñallal, neeɓata sina leerji, neeɓata sina poopaali, neeɓata a maayi, mayde nden kade ardi wo ko ɗon. A waynodira e banu Adama jooni jooni, yalton e nder hinƴaango, o yalta ɗa, o fotta ɗon e mayde, yeteɗa, faaɗaɗa yeddude en nana goonga. Ko jooni jooni, won ala he 2 minutes ɓe min hay waynodiri. Hay minti 2 feƴƴaali, yaha tawa hino fuure makko on ka waali. Idan, banu Adama ko jeyaaɗo, ko tagaaɗo jeyaa, jeyɗo mo on no anndi nde o hootata, anndinaali mo few, hay annabaaɓe ɓe yettaaki ɓe nde ɓe hootata. Ɓe tun hoote. Ɗo e ɗum non ko yamiraɗa an ko ya tasko e ɗi ñalɗi wonɗi feƴƴirde ma, hara ɗi boniraali ma. Si ɗi boniriima, ɗi huttotaako. Ɓe wi kala ko neɗɗo bonira, mo waawi hettoyde, imma hannde ma janngo, sina ñallal. Si ñallal boniriima, ngal ɗo ngal wata ngal hettude few. Haray ngal ɗo ngal laawike ma. Eto haa ñalɗi ma ɗin tawi boniraali ma. Ko ɗum waɗi karamokooɓe wi, "Fal ayyamu qalailu, sayatwi sijillahu, wa yukhtimu amalahu. Fa hani'an liman ahsana fihi wastaqam, wa waylun liman asaa wartakaba al ijram." Ɓe wi ñalɗi ɗin ko ɗi seeɗaaji, ɗi ñobbay kaydi majji. Ñallal kala ko winndaa kon ñobbete. Ɗum ɗon ɓaareɗa, wallineɗa. Haa ñande goo golle ɗen timma, tawa jooni alaa ko winndee. Waɗi ko fanni ma wonki ma ken fuɗɗaade ka ɓanndu ma, hino winndeede. Ka ki yalti o, winndooɓe ñobbi kaydi ji ɗin lanni. Ɗum ɓe waɗa e dossier ko ɗum hettoyta yawmal qiyama. Ɓe wi malu e ɓuttu e neweende woodani neɗɗo moƴƴinde golle mon ɗen o tabiti. Halkaare e perdi e halakuye woodani on neɗɗo bonnuɗo, o waɗɗiti e bakkaatuji njani. Haray ɗum waɗi neɗɗo yo watta yili. Alam taraw ila hadi shams kulla yawmin tatlu wa taghrub wa fi tulu'iha thumma ghurubiha idhanun bi anna hadi dunya laysat bi dari qarar, wa innama hiya tulu'un thumma ghurubun, thumma intiqalun wa intiqalun, thumma ba'da dhalika maw'idun fa liqa. Alam taraw ila hadhihi al-ayyam al-a'wam tatajaddadu aman ba'da amin. Fa antum tuwaddi'una aman shahidan alaykum wa tastaqbiluna aman jadidan muqbilan ilaykum. Fa bimadha tuwaddi'una al-ama al-madi wa tastaqbiluna al-ama al-jadid? Haray ko ɗum waɗi siɓɓe tedduɓe ɗi ñalɗi, e ɗi lebbi, e nge naange, e ndu lewru, ɗum fof ko ibra, ko taskor ɗum. Kañum daraaki, jokki golle mum. Lewru ndun darataako. Nge naange, hinge jokki fuɗa muta, fuɗa muta, hinge jokki ɗum ɗo. Sans stop, hinge jokki fuɗa muta. Nge yaha haa nge sujja Allah, sujjana Allah joom magge, nge kontina kadi. Ko ni nge waɗirta. Haray ko hinge ɗuyta tun aduna o. Naangen no woni dogge ɗon aduna no ɗuytaade. Ko noon kadi lewru ndu. Enen hiɗen ɗuytaade, ko enen adoto yawde haa aduna on sakkito. Kanko atti arde, kanko sakkitoto yawde. Ñande ko tawi aduna ala, naange lanni, fop lanni. An aduna ma on lanni no neeɓi, ñande ittaɗa e juuɗe yimɓe aduna, wattaɗa e galle laakara. No ɗum ɗo woni yarude ni, a wayodira e hitaande, naata e hitaande, ko ni yarata haa fof lanni. Ndartu ko honɗum waynodirta hitaande lannunde nden, ko honɗum jaɓɓorɗa hitaande heyre nden. Ayyuhan nas, hasibu anfusakumul yawm, fa antum aqdaru ala al ilaji minkum gadan, fa innakum la tadruna madha yati bihi al ghad. Hasibuha fi khitami amikum wa fi jami'i ayyamikum, fa innaha khazainukum allati tahfadhu lakum a'malakum, wa amma qaribin tuftahu lakum fa tarawna ma awda'tum fiha. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi khutbati jum'atin, ayyuhan nas, inna lakum ma'alim, fantahu ila ma'alimikum, wa inna lakum nihaya, fantahu ila nihayatikum. Innal mu'mina bayna makhafatayni, ajalun qad mada, la yadri ma Allahu sani'un fihi, wa ajalun qad baqiya, la yadri ma Allahu qadin fihi. Falyakhudh al-abdu min nafsihi li nafsihi, wa min dunyahu li akhiratihi, wa min ash-shabibati qabla al-haram, wa min al-hayati qabla al-maut. Qala Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu fi khutbatihi, innakum taghduna wa taruhun ila ajalin qad ghuyyiba ankum ilmuhu. Fa in istata'tum alla yamdiya hadha al-ajal illa wa antum fi amalin salihin faf'alu. Wa qala Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu fi khutbatihi, ayyuhan nas, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, wa zinuha qabla an tuzanu, wa ta'ahhabu lil 'aradi al-akbari 'ala Allah, yawma idhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya. Jeyaaɓe Allah tedduɓe, gonɗinɓe faalaaɓe aljanna, yo Allah tawno en e ɓen, darte taskoɗen hoore mum. Haray koto kala yo hasbu hoore muɗum e ɗi ñalɗi wonɗi feƴƴude. O ndaara ko wonɗum woni feƴƴirde mo. Haray o jokkintina moƴƴere kala bone mo waɗi, fii yo male. Haray fewndo ɗo ene waawi ñawndaade. Mo kala no waawi ñawndaade fewndo ɗo. Sa ñawndike hannde fii lekki ki, fii ya hiw hoore ma, janngo ara e mali. Haray ɗum koko wowla, ɓena rentagol no ɓuri moƴƴude ñawndagol. Fii on ɗum, sa rentike, Allah dandiima, no ɓuri tawde hara ko ya yaw felitoɗaa, ma jooni ko a julɗo, a naatay aljanna. Kono bee looteɗaa ka yiite jahannama haa laaɓa poy, ya looteɗaa e caangol hakkunde aljanna e yiite, si yahaa ka aljanna, hara a rewno ka yiite. Honno ɓuri ma moƴƴande ɗiɗo fof? Ko heblagol fii ya heɓu aljanna nde wootere. Yo Allah newnan en ɗum. Heblagol fii ya heɓu aljanna nde wootere. Kala e bakkatuuji naɓayɗi ka yiite, rentoɗaa e majji fewndo ɗo. Kala ko naɓay ma ka aljanna, dogan ɗum. Ndaaro kala ka aljanna yota, ka Allah yota fii aljanna, o wiyay ko en dogu. Wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Wa sari'u. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Wa sabiqu ila maghfiratin min rabbikum. Sifa ɗum wo sabiqu, sari'u, tanafasu, ɗiɗo fof ko maana gooto. Adodire, foolotire, ɓurotire. Ɓurondire mo kala ina ko min ɓurata. Ɗiɗo fof a tawi ko aljanna woni yeeso ɗon. Kono han, a sikka julɓe ɓen yejjitiiɗe ayeeje, watta nayile e majje. Haray ko ɗum waɗi siɓɓe tedduɓe. Enen ɗo e, hiɗen e piiji ɗiɗi. Hiɗen e ñallal feƴƴungal e janngo wonɗo e arde. Hasben hoore men e ɗi ñalɗi men ko adii ɗi feƴƴude. Sabu ɗi ñalɗi men, ko ɗi woni banque ji men ɗin. Banque, anndi mo kala no yeli heɓugol jawɗi, mbuuɗi haa tawa, bee ɗi maroye ka banque. Hoolaare alaa accugol ka suudu, wona ka place ji, ko e maroye ka banque. Imma o marira ka banque e laawol compte payant on, tawa ko yoɓuɓe ɓe aynana mo. O fus ɓe memata mbuuɗi makko ɗi ɓe gollititta ɗi, o mara toon toon hay huunde, o yoɓay ɓe, ɗon no dagi. Ou bien compte d'épargne e compte ji goɗɗi goo, tawa ko naɓa mbuuɗi ɗin o liɓa toon, ɗi rimay ɓe golliteɗi, o heɓay tono, o heɓano naatira jahannama, o heɓi jawdi ko naatamo ka yiite. Waɗi kala mbuuɗo yaltingo riba, joom mum ñaami, Allah yetti ken, o immoto yawmal qiyama ko feetuɗo. Ko seede, ko riba o ñaameno. Idan mbuuɗi, mo kala no yeeli annda yo heɓu haa tawa beeɗi mare ke banque. Hakke ko faalaɗe jawdi yo Allah okkore laaɓuɗi dagini ɗin. Kono ko woni banque ma tigi tigi jon ko ñalɗi ma ɗi. Ɗi ñalɗi ma ko waɗɗa e ñallal wo, ngal ɗon ngal mari. Ɗum ɗo marike. Fof yaltinoyte yawmal qiyama. E to ñalɗi ɗi, ñalɗi ɗin hara ko marana e ma kon, koko tonoytoɗa, koko weltoroyta. Sabu si a wattanani ɗi, si ɗi aynanima ko moƴƴanama, anin soye. Ñande goo ko woɗɗa, ko ɗi maran ma ko fof addete ndaara ko marɗa kon ton. Ko hetta kadi, na margol hara hettata, hetta joddi muɗum. Haray ko ɗum waɗi ñande goo aɗa wanno kutuba, ɓe maaki kono yimɓe, haray hiɗon e mandeji, wattanay ɗi e ɗin mandeji moɗon, hiɗon mari hattirde, haa ɗe, aɗo aɗon hattude, ɗon watta on yewtu. Neɗɗo gonɗino no hakkunde kulolji ɗiɗi. Ara non ɗum lajal feƴƴirngal mo, mana ñaldi feƴƴirɗi mo. O annda ɗin ɗon ko honɗum Allah waɗoyta mo, est-ce que ɗi moƴƴi ka ɗi boni? Ɗin mun ɗum lajal wongal arde. Gila ɗo haa janngo, haa janngo, haa simayde neeɓi seeɗa. O annda si tawi Allah subhanahu wa ta'ala wurnay mo, acca mo e hoore gonɗinal, seytaane wippaaki mo, murtini mo. Ɗum waɗi neɗɗo seerata yo toro Allah, yo Allah tabintin mo. Allahumma ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dinik. Allahumma sarrif qulub, sarrif qalbi ala ta'atika. Siwa ɗiɗo piiji ne aɗo tigi seerano no duwo ɗi jemma ñadorma. Kulol wota subhanahu wa ta'ala yiltu ɓernde makko nde, nde wotere pet. Islamu mettita mo, o murta nde wotere. Himo hakkunde ɗiɗo kulolji ɗiɗi. Ko feƴƴi kon o annda ko honɗum wonta joddi mum, ko lutti kon o annda si tawi Allah acca mo e hoore imanu haa o lutta e muɗum. Haray ɓe maaki yo neɗɗo gollan hoore mum fii hoore mum. Yo gollu ka aduna makko ɗo fii laakara makko on. Yo gollu ka woni suka ɗon ko adi o nawyude. Yo gollu ka wuuri ɗon ko adi o mayde. Ɗiɗo ko darori. Ni ɓe holliri. Abubakar kadi maaki ɓe waɗa khutba. Semo ko ni Siddiq. Ɓe maaki haray jeyaaɓe Allah on weetay hirndo ɗon. Weeton hirndo ɗon faade lajal wirnangal ga e moɗon. Gandal muɗum on annda ko nde ngal lannata. Si on heɓi feere, nde tawata ɗi ñalɗi mon nde hino lanna, tawa koye hoore ko moƴƴi, ete ɗi lanna e hoore ko moƴƴi ko nani. Ɗum ɗo ko wasiya Abubakar ni Siddiq ni. Seyno ma kadi watti sifa ɗum o maaki e kutuba makko, kono yo yimɓe hasbe hoore mon ko waɗi on hasbeede. Peesane hoore mon ɗo golle mon ɗin ko waɗi on peesaneede. Heblane weeɓitagol e ngal ñallal mawngal ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ñande weeɓitoto ɗon, présenté ɗon, adde ɗon yeeso fop golle ma ɗen présenté. Yiyaade ɗe fap suuɗaaki e juuɗe moɗon, suuɗiikel hay gooto fof no feeñi kene. Ɗe tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah tawnu daññande ta koye malaaɓe. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wa bihi nasta'in, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ibadallah, thumma innal muslimina kama huwa ma'rufun lahum ayyamu farahin wa huznin. Fa ayyamul farahi ayyamun fa'alu fihi as-salihat wa taraku al-munkarat. Kama anna lahum mawasim, wa mawasim a'yadihim idani faqat la thalitha lahuma. Huma ya'tiyani ba'da al-ibadat. Fa idu al-fitri ya'ti ba'da Ramadan. Wa idu al-adha ya'ti ba'da al-arafat fil hajj. Fala thalitha lahuma illa Eid al-usbu wa huwa yawmul jum'a. Famin huna kana min ma ya'rifu al-muslimun anna lahum 12 shahran fi sana. Kama qala Allahu ta'ala, "Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum." Fa fi kulli sanatin arba'atu ashhurin hurum, wa huma thalatha mutatabi'a, wahid munfarid, wa huma shahru Dhul Qa'ida, wa Dhul Hijja, wa shahrullahi al-Muharram, wa shahru Rajab. فهذه الشهور قد حرم الله فيها القتال والعدوان، وجعل فيها نوعا من الخيرات. ففي شهر ذي الحجة هناك حج وهناك صيام عرفات، وفي شهر المحرم هناك صيام كثير، وفي شهر رجب فلا فضل له على غيره إلا أنه شهر من شهور المحرم. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala hattude yettugol, en duwanike Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam e ɓeynguuram ɓe wondiɓe maɓɓe, e kala ñente ɓe adal ngal daro. Jeeɓe Allah, haray ɓaawo ɗum, kitaale ɗen sino lannude, a hasbay hoore ma, ndaara ko wonɗa wadde kon sino moƴƴi ma sino boni, ko nafoore wonande ma. Ɓaawo ɗum, julɓe ɓen, e nder kitaale maɓɓe ɗen, ko ɓe kontiri kamɓe kadi ko ɓe jeyi kon, hara ɓe yejjitaali. Julɓe no feggi feggande moɗanteende. Allah wi en, lebbi ɗin ka makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala ko lebbi 12. E nder ɗi lebbi 12, no e majji lebbi nayi tedduɗi, ɗi tawata gere wattaaki e muɗum, jaggitere watta e majji. Hay so jeyaɗi, na yo waɗe sina hara ko jaggitere iwro e hoore heferaaɓe, e juuɗe maɓɓe, adda e hoore julɓe ɓen. Sina ɗum, gere wattaaki e majji. E nder nde ɗo hitaande nde lebbi 12, lebbi nayi no tun tedduɗi. Haray no haano no julɓe ɓen ta ko ɗi ɓe kontirta. Ɓe eɓɓira haajuuji maɓɓe ɗi fof ɗiɗo lebbi. Kono julɓe ɓen feggi feggande molanteende. Ɓe suɓii ko heeferaaɓe ɓen kon, janvier, février, mars, haa décembre. Ɓe maanditi ɗum ɗo moƴƴere, ɓe windi ɗum ka programme ji maɓɓe fop, haajuuji kala rendez-vous ji maɓɓe ko ɗon. Ko julɓe ɓen jeyi kon ɓe yejjiti, sina lebbi ɗiɗi pet, suumaye e hajju. Suumaye hiɓe anndi gila 1 haa 30. Hajju ɓe annda e mayru sina buy, sina ñande Arafa. Ɗum waɗi so tawi hewti hajju ɗo, hara yana yo ɓe hajju ɓen, enen ka lande ɗen ɗuuɗay, enen Arafa ko honde, Arafa ko honde, Arafa ko honde, fii honɗum? No fandi kon to lebbi julɓe ɗin ndaara, lewru ɗum ari, ɗaɓɓita ndu, ma heɗito, lando, ene lewru ɗum ari, ɗum fayda jama on haajaaki e ɗum. Ɗum ko nawnare nde duwaɗen ñawndaade. Julɗo no tawa e ko teddirta, jogita ko ko Allah jonni mo kon. Allah wendi ka Qur'an, o wi ko lebbi 12, lebbi nayi no ton hurumji. Sabboɗo donkin, e donkin, e jombente. Kañum e rajibi. Tati jokkondirɗe e woturu feereeru. O waɗi ɗo lebbi nayi hiɗi teddi ka makko gere wattaake e majji. E nder majji, sabboɗo donkin ko ndu hurum, kono dewal hay hus ala ton, ko tawata ko be. Rajibi kadi ko lebbi teddundu, kono dewal wo ala ton, horugol rajibi ala ton fus. Amma donkin ko lewru hajju, ko hoorete hino ton, e dewe buy no waɗe balɗe 10 arane ɗen fof. Jombenten ko lewru teddundu, no tawa e ko watte e mayru horugol, ɗum ɗo ko sunna ko woni e mayru kon. Kono julɓe ɓen a taway ɓuri hewde kon, woɓɓe annda hitaande lanni no wonde naati. Annda hitaande julɓe goo lanni no wonde naati. E kadi lebbi ɗin lewru kala, ko fuɗɗoto ko ñande 1, na hakkunde mayru. Haa nde lewru fuɗɗaaki 10 ma 11, ma 7 ma 8, ko ñande 1 mayru. Hitaande men nde naatino gila ñande 1 jombenten. Julɓe ɓen ɗaɓɓira e majji ɗo, ko yaɗo waɗayno kon e ndu lewru ɗo. Kono yaɗo waɗayno, ko ɓe waɗayno ko horugol ɓe yami kadi e hoore. Ɓay ɓe seenike Madina, ɓe tawi Yahudaɓe no hoora. Ɓe yami ɗi e hoore. Ɓe holli ko hoorete kon kadi. Ɓe hoori 10. Tawi ko ɗum ne Annabi Muusa horuno. Yimɓe jokkuɓe ɓen ko ɗum hoorayno. Kono ka sakkitoro ngurdam maɓɓe ɓe wi he certains Yahuda e Nasara. Lundoɗen ɓe enen. Hooren jeenayi adi 10 on, wattude e 10 on, ma 10 ɓeyden 11. Kala mo koɓe ko wi seeɗa faala hoore balɗen tati. Jeenayi, 10, 11. Ko ɓuri moƴƴude, seeɗa yiɗi tati no moƴƴi. Seeɗa faala hoora jeenayi e 10, ma 10 e 11 fiya surtout al Yahud. Hana on gooto. Ɗum ɗo woni sunna on tun. E suɓugol e mayru ñalɗi ɗi faalaɗa o hoora. Tentini e alhamsa, horugol e mayru no tawa ko ɓuri moƴƴude ndu lewru ɗo kañum. Sa hoori e mayru ñalɗe buy, no moƴƴi ha. Kono ko ɓuri tentude kon, ko 10 e 11 ma 19. Jeenayi e 10 ma 10 e 11. Ɗo ɓuri tentude. Yala ko ɗum ɗo duumino e muɗum. Ɓe yamire e waɗu ɗum, laati ɗum ɗo jogita gila on sayi ha hande ka wonɗen ɗo. Kono min al bidai al muntashira fi hada shahr, wa hiya kathira jiddan la tu'addu wa la tuhsa. No tawa e bidaaji sakitiɗi e ndu ɗo lewru ɗi kontotako. Awalan, i'tiqadu anna hunaka iidan fi hada shahr. fiɓugol wondema juldere no woodi e dow lewru ɗo, julde jombente. Nden juldere rimani en piiji harmuɗi ɗuuɗuɗi, harmuɗi ɗuuɗuɗi. Gogo ko juldere fenaande. E kadi ko juldere jinngangol fenaande. Fii honɗum? Ko gurupaaji ɗiɗi piiri, ma lurri. Ɓay ɗi lurri, ɓe kala waɗi ñalɗi 10 ɗin goɗɗum ngo, tawi fof ko harmuɗum, dagaaki. Wii ɓe fooliiɓe ko waruɓe Al-Huseyni ɓen. Geɗal Seydina Ali, taaniraawo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɓay ɓen ɗo wii fooli, ɓe sinci e ɗe balɗe 10 ɗo piiji bonɗi tun. Ɓe waɗi ñande 9 weddude 10, ñallal jemma hulɓiniiɗo. Gogo ɓe sinci juldere, Islam konta ɗon ko juldere, ɗum ko fenaande. Ɗiɗi, ɓe sinci ñaamete ko waɗete e tebbeeli ko ƴakkete. Tati, ɓe sinci naseele e moccitirɗum ko watte e mayru. Ɓe waɗi ɗum ɗon. Nayi, ɓe sincoyi jokkugol Firawna, ñembina mo, welto, tawta mo, tawi welwelo ngon koye ɓe tawtu mo, ɓe dawa lootaade bimbi law. Ɓe feni fenaande mawnde, ɓenni wonde ma ndiyan ñande 10 jombenten ko mbiru jam. Maana ko woni mbiru jam ko Zamzam. Zamzam wonɗan Makka ɗan ko ɗan Iliya e aduna on fof, so a looti ka nde ñande ɗan yewti kala canɗi ɗi, e kala pompiiji ɗi, tawi ko fenaande. Zamzam meeɗa dindude Makka. Yaltari haa nde ka suudu Kaaba ɗo. Waraaka tiyoji naɓana famille royaume o. Hino galle royaume o yaasi ɗon. Sa yaasi suudu Kaaba ɗon, kono waɗaaka tiyoji naɓa ton. Naɓanaaka Madina, ka nde aɗa hoɗi ton. Naɓanaaka e nokku. Zamzam koko Makka tun ñeeɗete. Jooni ɓe feni nden fenaande. Ɓe jokkindi ɗon penaale ɗuuɗuɗe. So tawi ko ɓuri harmude ko ɓe watta ɗon, yo weetu bimbi, mo kala tawoya on juuli e jam, worɓe e rewɓe jonnidira juuɗe, ɓe salmondira. Nde ɗo hunde harmude, nde neɗɗo maaki ko nde njandi seeɓu nde naatete ka hoore goɗɗo tappe haa nde muta. Ɓuri mo moƴƴande nde o salminta, o mema debbo janano. Tawi ɗum ɗo koye wiyete, o weeti jam, o juuli e jam, ɓe memodira, ɓe soccodira. Sinaara ko subaka ɓe hewlude fii muɗum, julde rewo alaa ɗum. Ɗiɗo piji harmuɗi, bonɗi, ɗi Islamu newna, woɓɓe go suɓi ɗum ɗo. Ɗum ɗo ardi ka men ɗum, ka meɗen ga werna moƴƴa. Fedde halkiinde goo kadi no Shi'a Rafida, ɓe waɗi ñalɗi ɗi, ñalɗi yeddirɗi Allah. Ñalɗi waɗirɗi piiji hulɓiniiɗi. Ñalɗi, ñande 10 on, ɓe fiɓi nden ñande, ñallal ngal no ɓuri ñande Arafa. Few, ñande Arafa, ñallal ngal Allah ɓuri yiɗude e ñalɗi ɗin, ɓen ni ñande 10 jombente nde ɓuri nden ñande. Fii honɗum? Allah subhanahu seyni ɓe waraama nden ñande, o saydinaama. Haray ko ya fiɓu ngal ɗon ko ɓurngal nden ñande. Si a heɓi feere, a yehi a hewtoyi Karbala e nder Irak, a yehi ɗon a waɗi ko watte ton ko wullugol, ɓorna goɓayji, wulla, soppito, barmintino, haa si a maayori mo ma a daɗi, haray ɗa ɓuri yawɗo Makka haa jeeyi laabi guluji 70. Guluji 70. Ɗa ɓuri o heɓi ɗon ɗon, ɓe feni ɗen fenaande. Ɓe eɓɓiniri wonde ma huunde alaa ko woni ka aduna ɗo, ko hewtiti ñande Karbala. Nden ñande malaa'ikaaɓe Allah ɓe jippoto. Annabaaɓe mayno ɓe neeɓi ɓen fof, e sakkitiiɓe mayde fof jippoto. Tawte ka wullugol ɗon, suno nden sunaare. Alaa ko ɓe wulaali e penaale ko won ɗon. Ɓe ƴetti fof ɓe ɓaagindiri haa moƴƴi. Ɓen ɗon kadi waɗi nden fenaande, waɗi ñalɗi sunaare gila ñande 1 haa ñande 10 ko ñalɗi sunaare, ñande 10 on ko yewgol waɗa ɗiɗo piiji. Mo heɓaali feere ka woni ga Shi'a fof, Shi'a Rafida. Ka leydi men ɗo e leyɗe ɗen fof fen ɗo e wonde sunaare. Hiɓe ñaamata, woɓɓe ñaamata ko weli, ɓornata ko laɓa. No hulɓini hoore mum, sena si tawi tuɓoya. So ɓe waɗa ɗum taqiya fii, ya sikko ɓe alaa ton. So ɓe a yii ɓe, kono ka yiɗa ɓe, hiɓe suni, hiɓe wulla, ɓe waɗa sowruuji. Tawi ɗum ɗo kadi ko fenaande. Haa ɓe feni ɓe ni nden ñande hannde, ñande o warano, asama on wulluno ƴiiƴam haa aduna o leydi ndin loppi fof ƴiiƴam. Ɗum ɗo fof woni hol leydi ndin. Ɓe feni penaale moranteeɗe. Al asafu shadid. Sunini kon hannde, ɗiɗo feddeji ɗiɗi no ka leydi men ga. No leydi julɓe boy. Shi'a no waɗde ɗum ka cuuɗi mum, e ka centre ji muɗum. Heɓuɓe feere ɓen no yoɓude paasi ya Irak, ya Karbala. Yazidiya ko sincunoo kon, nden fedde non kadi juulugol, jiwɓe ɓen e fayɓe ɓen yalta dooma, waɗa couleur ji e muɗum, so tawi wono Irak, e leyɗe goo tawi ɓe waɗa couleur ji e mum, hay Sénégal ɓe tawi couleur ji e muɗum. Ko Yazidiya wi kon fof, ko fedde Firawna waɗayno e ko nandi e mum, ɗum ɗo fof jama on jokkiri non. Ɓe sakkiti fende ɓe no wo naange aduna ngen, naange aduna ngen ko aduna lannata ko ñande jombenten, ko ɗe ge piire ɗon haa naange aduna ngen si fof ɗi lutten ɗo, so tawi nge laaka ngen foti aduna on fof wonti lanna. Ɗen penaale fof ɓaagindira, fayindira, julɓe naati e muɗum, tawi ɗiɗo fof, na ɗum ɗa, hina ɗum ɗa. Ko woni sunna on, ko ya jaɓu lewru ndun, ko lewru teddundu, hindu waywa donkin, e saburu donkin e raayiɓe. Ɗimmun ɗum jaɓa horugol e mayru no moƴƴi, ko ɓuri moƴƴude e horugol ngol ko 9 e 10, ma 10 e 11, ma 9 e 10 e 11. Ɗum ɗo ɓuri moƴƴude e horugol. Ko lutti kon ko sunna. Hara a jaɓaali penaale ko ɓe wiyata kala yanñanɗo ɓeygure mum nden, defi ɓe ñaami, welnani ɓe ñande e 10, 9 e 10, welde 10, Allah ñanamo hitande nden fof, fof ko penaale. Ɗum ɗo fof ko penaale. Kala ko ari e ɓural, tawa na ko sunna o wi kan ko fenaande. Hara yimɓe ɓen terto ɗen juldeje fenaande ɗon e sunaareji fenaande, ɓe wona e hoore Islam ko wi kon juldeje ɗen ko ɗiɗi. Ɓe ayna hoore maɓɓe, ɓe maani to lebbi Allah ɗin 12, ɓe annda lewru kala dari ken duulan nayi woni, ɓe hoho anndude ɗon 12, 14, 15, tenen e alhamisa, fiji ɗin 9, 10 ta ko dewal meɗen ko yowndiri ko e lebbi men ɗin, yowndira e lebbi heeferaaɓe ɓen. So tawi ɓe gontira ɗiɗa, tawi ɓe kontiraɗi yo taw, hiɗa konti taw ndu ma ndu, si konta ndu keefeero on ndun awa, so tawi ɓe kontira, ɓay ko aduna on ko non wona wondireede. Inna en haldi, inchallah, ko e ala ñande 9 jom men ten, hawondir ɗum e de lewru porto, inna non awa. Ñande 9 jom men ten, hawondir ɗum e 2 lewru porto. Asewe goo, ala 2 lewru porto. Donc, a anndi aray, a ƴetti lewru ma non taw si watta lewru heeferaaɓe. Kono hannde ko heddori, ko hisi e nder nawna ɗo ko Saudi. Kamɓe ko lewru Islam ɗum ɓe anndi. Lewru porto ɗum ko ɓe bakkor ɗum, so tawi ɓe bakkore, woɓɓe bakkorta few. Bakkataande few, ko lewru Islam tun ɓe anndi. Yo Allah wonan en ɓalla artata en sawaba, newna en hasbugol hoore mon e dambitagol e joomi men, ka tiri dambitagol. Ɗum waɗi Cheikh Fawzan kanko mari ka khutba juma makko, o wi wondema kontugol lebbi heeferaaɓe ɓen tun, acca julɓe ɓen ɗum ko tawa ɗum e nanndinagol e maɓɓe. Hara ɗa yiɗi ɓe ha à 100%. Sa ɗum a ƴettande lebbi men kadi konta. Ɗum noon, eɗen tori Allah, yo Allah artin en sawaba, yo Allah newnan en hasbugol hoore men e ñalɗi men wonɗi feƴƴude ɗin, yo Allah newnan en heblanagol ko naɓata en ka aljanna. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين. اللهم دمر أعداء الدين. اللهم انصر من نصر الإسلام والمسلمين ودمر أعداءك أعداء الإسلام والمسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا أهل السنة والجماعة في كل مكان، في هذه البلاد، في كل مكان في الدنيا يا أرحم الراحمين. اللهم كن لهم معينا ونصيرا. اللهم دمر أعداء الدين، أعداء الإسلام والمسلمين. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم إنا نسألك أن تنصرنا وتنصر المسلمين في كل مكان. اللهم زدنا إيمانا كاملا ويقينا صادقا وعلما نافعا وعملا صالحا متقبلا ورزقا حلالا طيبا مباركا. اللهم ارزقنا ذرية طيبة مباركة يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.